Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jam hiire moon hande ko ñalawma alarba hawri ko capanɗe tati e goho hande ko ñalawma alarba hawri ko capanɗe tati e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon ndemgal Pulaar wawi guitoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko conférence kanko Donald Trump wadduno en e fedde ɗo wiyeteɓe ko journaliste uji ɓaleɓe o haali to hen haala bonka haala kadi noddu ko wiyete leññamagal ɗum noon ƴeewen réaction ngaji kamɓe républicain ji kamɓe démocrate habaruji men international ma en jaaton to Iran hakkude mabɓe kamɓe Israël surtout e Hamas caggal nde kadi nde goto e ardunoɓe Hamas wara toon to terrain hanki ƴeewen kadi holko haalate ɗum noon wonande supporteur uji Israël wonande kadi yimɓe oɗo saa joni hulɓe wonde guerre gonɗo hakkude Hamas e Israël ma yaaji région Moyen-Orient foof cakkiten habaruji men international ko toon to Venezuela hono kanko Nicolas Maduro o wi wonde ko mo jogori nangude ɓeɗo wonɓe partiji lunde ɗum noon soko ɗumen sibabunde kañumen koye men noddi wonde seppoji mbaɗi maaɓe mbaɗi toon kadi leydi daji ma en ƴeewa kadi ruttade résultat ji woteji mabɓe bannoɗe toon ñande dimanche ɗi e kadi holko yimɓe jeeyaɓe état ji de Amérique de l'Ouest ko kaali hen ko ɗum woni toɓɓe ɓurɗe mawnude oɗo journal ma en gartu e dasuji muɗum joni noon siftindon tan hande ko alarba capanɗe tati e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu joni so tawi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowsar jam hiire mo siftindon tan hande ko ñalawma alarba hawri kadi ko capanɗe tati e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji men toon to États-Unis ko affaire politique puɗɗortoɗen habaruji men to États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Chicago e tunnade kadi eko yalti e télévision hande hono kanko Donald Trump o arini toon fottude toon to Chicago en hono fedde wiyetede fedde journaliste uji ɓaleɓe ɗum noon fedde nde ene heewi e aadaji muɗum invité kala ko candidat parti walla ko président même parti pour yewtude mum gueɗe parɗe en politique gueɗe parɗe kadi ko fati en ɗum ɗoji États-Unis ɗum noon e wayno ko tunnade kadi habaruji gumiri toon d' abord ko kanko Donald Trump e kanko président Joe Biden walla kanko Kamala Harris candidat ji ko kamɓe ponno fottude toon kono noon sibabude Joe Biden woppi natti wonde candidat kanko Kamala Harris ene wayno kanko hoore makko o wawano e tunnade koɓe kaali wonde ko ene wayno ko ñalawma hande o enno kanko hoore makko on plan ji ɗi wonno déjà pour wawde yaade nokkuji goɗɗi ɗum noon e tunnade haaluji gummi toon hono kanko Donald Trump ko kanko toon ari donc nde wayno nde noon e wayno ko journaliste uji wonnoɓe toon ɓe surtout ko rewɓe puɗɗinoɓe namdade homo namdimo gueɗe kewɗe wona hen namdimo mbimo d' abord ko adi foof kanko Donald Trump hono africain ji américain ji mbawata holorademo tawde mo yiiɗi ɓeɗon kadi gara gotanamo saabu oɗo saaha ɗo ɓe goni ɗo ne waɗi yimɓe taw ko sarɗiyankoɓe taw ko républicain ji noddiroɓe kanko hono kanko Kamala Harris komin mbiyata ko neɗɗo garɗo sibabude gummiɗo e minorité mbaɗaɗo ɗon tan walla kanko Kamala Harris kadi walla kanko hoore makko kadi kanko Trump kadi won gueɗe ɗi kewɗe ɗe o haali surtout henna kala mo neɗɗo mo ganduɗa ko kañum jiɗɗo foɗodirde makko ko fate campagne ji omo haala yum gueɗe bonɗe ɓe ciftini hen haaluji ɗi o haalno e président Obama ɓe ciftinimo hen haaluji ɗi o haalno e kanko Nikki Haley ciftini hen kadi haaluji ɗi o haalata oɗo sa joni e Kamala Harris ɓe namdimo kadi mbimo wonde ko est ce que kanko o mo andi tawde Kamala Harris kañum wonno vice président walla kañum kadi wonno ko procureur général toon to Californie est ce que Kamala Harris woniri vice président tan walla woniri candidat tan ko sibabude ko debbo ɓalejo woniri candidat présidentiel tan ko sibabude kañum hoore mum ne jogui computal e gueɗe ɗe waɗata ɗe kanko Donald Trump noon e nder haaluji ɗi jaabi d' abord ko haaluji makko ɗi henna foof wayno ko o weltaki ɗiɗo e journaliste wi ko bone makko needi e taboru kadi ko hunde gummi kadi ko compagnie ji gandani ko mbaɗata surtout yeddi ni hen compagnie biyeteɗo ABC o wi wonde d' abord kanko andano ni Kamala Harris ko ɓalejo o wi andi Kamala Harris ko duuɓi ɓennuɗi par ce que jokkodirano e muɗum no fewi kono noon ko duuɓi ɓennuɗi tan Kamala Harris arti wonti ɓalejo Kamala Harris o andirno ɗum ko indien
ko wawi wonde fof ene wayno ko kaɗon haala metti no feewi won yimɓe hewɓe surtout ɓaleɓe metti kadi ene wayno kay hay tubakoɓe ni donc kanko Kamala Harris toon to wonno to Houston to ene wayno wonde ko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko jikku muɗum addude haaluji ɗi ganduɗa hen sernude yimɓe walla rendinde ɗumen walla kadi hadde hono yimɓe maslaha dejre wonde hakkude leƴƴi pour bonnude ɗum ɗon ɗum ɗon ene wayno ko famata noon kanko Donald Trump o yiɗi wonde ko ɓaleɓe surtout won ɓaleɓe wonduɓe makko kanko Donald Trump wiyaɓe wonde ko Kamala Harris kañum hoore mum sibabude nden nde woni procureur nde kañum hoore mum ene wayno ko ɓuuri tampinde toon to Californie ko ɓaleɓe walla sibabude nde Kamala Harris kañum hoore mum ni wona ɓalejo tan ɓolo par ce que ne jilli en jeeji walla ko e noon wona ɓalejo tigui rigui ɗum noon yiɗi ko rendinde ɓeɗon beela mo daña kodi coalition taw ko ɓaleɓe ɓe ganduɗa hen yiɗɓe votandemo kanko Donald Trump pour bonnude inde Kamala Harris donc ɗum wayni ko kanko Kamala Harris noon o jaɓani jabade ɗiɗon haaluji fewi kono o wi tan wonde ko oɗo saaha joni Amérique yiɗi ko gardiɗo taw ko gardiɗo bawɗo fottude yimɓe gardiɗo kadi kaalowo gonga gardiɗo kadi wona baɗo gueɗe ɗe ganduɗa ene serde yimɓe ɗum noon ko ɗum woni haaluji makko kanko noon Kamala Harris o wonno ko toon to Houston ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi hono kanko JD Vance noon mo Trump ƴefti o won jaadi ɗum mo président kanko hoore makko defandi Trump o wi Trump ko haali ko gonga par ce que Kamala Harris o wayni ko Kamala Harris wona neɗɗo mo hollata yimɓe wona ɗum woni ɗum noon firti wonde ko kanko hoore makko mo yaadi no Donald Trump wirni wonde ko Kamala Harris hay sinde wi ko ɓalejo oɗo saaha joni nanguirani hoore mum ko debbo ɓalejo hono kanko noon gouverneur mo Illinois o wi wonde ɗiɗo haaluji ɗi Donald Trump haalɗi holli kadi hannde ene wayni ko gonɗi ni ko yimɓe kalata mum ko foof wonde ko kañum hoore mum ko leñam donc holli racisme mawɗo fatude kadi ha yimɓe kala mo gonɗinano ko wonde ko raciste holli ɗum hannde toon to Chicago ko jiiɗa ɗum ɗon kadi ene ko yalti télévision ñalawma hono kanko Donald Trump ɓi mawni ko gorko wayno koye kecciɗomo on maayi kañum hoore mum yalti hannde wi wonde ko votante ko Kamala Harris oɗon ene wayno ko ene jogui bandum debbo kañ ɓeɗo ɗiɗi fof ko yaltuɓe makko kanko Donald Trump oɗon sugo gorko galɗo haali haala kewko bonko e makko kanko Donald Trump haali hen yeeru wi wonde kene jogui ɓiyum ne wonde probléme uji nguɗon ñaw kadi kene waɗa ɗum pratiquement ko ene faɗɗina ɗum o meeɗi arde Donald Trump o ñaagui ballal sibabude safrude oɗon ɓiɗɗo Donald Trump jaabima wima ko tawde oɗon ɓiɗɗo hande ɗo woni ɗo ne wayno ko anda bawmum ni yo oppu oɗon ɓiɗɗo maaya ɗum noon ne wayno ko kanko wajo mo yanti joni e démocrate ɗon mono votano ko yo votante ko Kamala Harris ko jum kadi e nder ko yalti ñalawma hono kanko Mitt Romney ɗum noon ko donc sénateur jeyaɗo toon Utah kañum hoore mum ene wayno yalti waɗi ɓeydi indi muɗum e yimɓe ɓe ganduɗa taw ko ɓeɗo républicain ji wonɓe votande hono kanko Kamala Harris ɗum noon kanko Mitt Romney o wona sehilɗo Donald Trump no fewi e réaction gumiɗi toon de Maison Blanche hono kanko presse secrétaire toppitoɗo communication toon de Maison Blanche o haali o wi wonde ko d' abord haaldata e moɗon ɗo henne ko ɓalejo debbo kadi ko neɗɗo kañum woni kadi toppitoɗo communication ɗum noon e wayno ɗum ɗo fof ko hollude tan hono haala kanko Donald Trump ko haali ka ko ƴettore wonande États-Unis fof ko ƴettore wonande rewɓe ko ƴettore kadi wonande ɓaleɓe ɗum noon ene wayno ko réaction ngaji nde continue tan ara kono noon ko fama joni ko ɓuuri hewde républicain ko ɓuuri hewde e mabɓe nde deeƴi kono noon won fuɗɗiɓe haalde kam mbi wonde ko ɗiɗo haalluji kadi wona haalluji bawɗi wallude kanko Donald Trump e kadi o fotani haalde ɗum noon surtout en continude attaque de surtout ko fate rewɓe attaque de mo kanko Kamala Harris sibabude ko debbo attaque de mo kadi kanko Kamala Harris sibabude ko ɓalejo walla même wiide ko wona ɓalejo ko indien ɗum ɗo fof ko hunde wawde jogorde addande mo caɗele kanko Donald Trump sifti ɗon tan hono kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant ji guila ñande no wajinoma républicain ji e surtout kanko Donald Trump e yimɓe kadi yaade makko kala ko fati attaque de Kamala Harris taw kadi ko attaque taw ko hutorade leññamago walla hutorade ko wiyete en genre wiide wonde ko famɗinde debbo ɗum ɗo ko hunde nde potani hutorade par ce que wona ɗum ko hunde nde jogorani walludeɓe kono noon e wayno ko kanko Donald Trump kadi hannde haalluji ɗi o haaldi e haalluji kadi conseil ji makko goɗɗi jeeyaɗi kadi ne kaala e télévision bonnude affaire ƴettademo kanko Kamala Harris sibabude ko ɓalejo sibabude ko debbo sibabude kadi noɓe mbiɗi ni ko minorité sibabude ni wiide wonde
ko kanko Kamala Harris o ala qualification ngaji mem o fotani wonde ni vice président saka noon wiide kadi ene o ardo walla ni wona candidat pour won ardade leydi ɗum ɗo fof ko hunde nde potani hutorade kono eɓen continue hutorade hande toon to États-Unis ene wayno ko hande ñalawma fuɗɗi woote hono kamɓe délégué ji démocrate en noon ko pour wotande kanko Kamala Harris walla wotande kala muɓe kanda mo jaltude ne woni candidat ɗum noon e wayno ɗum ɗon ko hunde kadi ɗaminanode ma watta ko adi jeegom lewru août ɗum noon e tugnade habruji jaltude hannde hawnaki kanko Kamala Harris ɗum ɗon kadi ma détermine no ko yaaci wonde so tawi o heeɓi délégué ji timmuɗi kene wawi wadde mo hankkadi wiyede wonde ko kanko woni candidat ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe parti démocrate ɓe jiiɗi wadde ɓe pour beele surtout ene ɓe mbawa eɓe mbasa haɗede won dépose candidature mabɓe toon to état Ohio ɗum noon e wayno ko hande fuɗɗi hawnaki ɗo e hawnaki ko adi samedi mabɓe mbawa andude no foti kanko Kamala Harris o dañi comme délégué ji e kadi en ɗamina hawnaki weekend o ko adi oɗo weekend mayde hawnaki kanko Kamala Harris mo haalaniɓe holmo ƴefti yo won pour jaadiɗo makko ɗum ko mbiyata vice président toon to New York hono kamɓe conseil de sécurité des nations unies ɓe noddi batu ko yaaci conseil de sécurité ɗum noon koye ɗaɓɓande kamɓe Iran ɗum noon ko caggal nde kamɓe Israël nde tuuma walla Israël nde takkiɓe Iran nde takkiɓe oɗo saha joni wi wonde koɓe neldi bombo toon to nde Téhéran bombo o kadi ko kañum wari hono kanko Ismaël Haniyeh noon ko kañum woni mawɗo walla ko goto e mawɓe ardinoɓe Hamas ɗum noon ne wayno Iran pour muɗum ɗum ɗo ko d' abord ko toñangue kadi e surtout yenno tugnade kadi e kuule luwaji kuule international par ce que kamɓe Iran ɓe gaari ko ha e leydi muɗum eɓe balla toon bomboji eɓe attaque ɗum noon ko hunde nde wona gonga caggal muɗum ene wayno ko kamɓe conseil de sécurité nations unies donc pour hulde oɗo saha joni hono kadi haare nde ɓeydade mawnude saabu Iran kañum ɗum wondi wi wonde koko wattato sibu ɗum ɗo henne ko toñangue wonande kamɓe Israël arde ha e leydi muɗum eɓe bomba e wuuro muɗum surtout Téhéran eɓe mbara toon yimɓe walla ko way noon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël andaka holko woni sababu muɗum kono noon tan ene wayno ko yimɓe hewɓe oɗo saha joni surtout jinnaɓe ɓe ganduɗa henna wayannoɓe nanodiral waɗa hakkude kamɓe Hamas e kamɓe Israël ko fate henna pour beele cessez le feu waɗe toon paami wonde kaali hande mbi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo fof ko peeje Benjamin Netanyahu kanko Benjamin Netanyahu holno ɓe mbawata wadde joddade yidde haldude e Hamas pour wadde cessez le feu taw kadi ɓe mbara ardiɓe Hamas fonnoɓe haldude mabɓe ko ɗum woni konngol kadi hono kanko ministre toppitiɗo ko fati affaire étrangére toon to Qatar tar biyeteɗo Mohammed Ben Abdourahmane El Thani kanko hoore makko haali o wi wonde ko oɗo saha joni o ronki famde ni holko woni fayida joddade kadi en haalde pour ko fati jaam surtout ko mbiyata cessez le feu yo waɗe surtout kadi taw an kadi an jiɗɗo haaldude yimɓe ɓe ganduɗa hen pour ko fati cessez le feu to kadi aɗa continue kadi aɗa wara yimɓe ardiɓe muɗum politique opinion gonɗo ga en Amérique gonɗo Israël pour wonde ko kanko Benjamin Netanyahu ɗum ɗo foof ko peeje kadi beele kala ko wiyete ne cessez le feu haaldanoɓe ɗum walla haala muɗum ni beele ne maayo ko ɗum waɗi hono kamɓe continɓe ardade ha hande hono Hamas ɓe mbi wonde ko sibabude oɗo assassinat sibabude warde oɗo goto e ardiɓe mabɓe ene wayno ko kamɓe hankkadi ɓe jiyani holko woni sababu ni ɓe jiiɗi haaldude e kamɓe Israël ko fate ne cessez le feu ko konngol kadi hono kanko gardiɗo autorité Palestine biyeteɗo Mahmoud Abbas e nder haalduji ɗe o haali kanko hoore makko wi ɗum ɗo ko hunde ko toñangue e ɗum ɗo kadi ko violation bonɗo kanko Mahmoud Abbas noon o wi omo ñaagui palestinaɓe foof yo ndendu e kadi yo jogo muñal e kadi yo jogo pellital ɗon ɗo kaɓata kadi e jiimade Israël jogue mabɓe ɗum noon ko kanko Mahmoud Abbas gardiɗo autorité Palestine haali ɗum ko hula tan oɗo saha joni ko anda ko taw holko woni holko jogori kewde to ummade to Iran walla ummade même to Hezbollah kañum hoore mum e nder communiqué jaltuɗo wi wonde ko goto e mawɓe mabɓe baraɗo hanki taw ko kamɓe Israël kadi birli toon bomboji toon to Liban ɓe mbi wonde ko kamɓe Hezbollah kamɓe ne ɓe goppittano donc ne wayno Israël oɗo saha joni kanko premier ministre o yalti hande e télé o pour wiide wonde ko Israël naɓe yo paam balɗe garoje ɗe ko balɗe jogorɗe kadi hulɓinade wonande
Israel na sibu oɗo sadio ne ɓe ɗamini hono non seulement Iran walla Houthi walla Hezbollah walla même hay yimɓe wonɓe toon to Hamas ma continue wawde kadi ripostude sibabude ɗiɗo assassinat ji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kamala Harris haalaka taw officiellement holko woni opinion mabɓe ko noon e nder yimɓe haaloɓe lessa taw wona jaɓani haalde mumen inde mumen ɓe mbi wonde ko kanko Kamala Harris e kanko président Joe Biden ɓe mbawi haaldude haala ka ene wayno ko e wiide mabɓe ɗeɗo gueɗe kadi ko Israël haalanani haade mum wadde ɗum ɗon ɓe beltaki no fewi pour e wiide ɓeɗon yimɓe haalɓe taw ko mbiyata anonymat ɓe beltaki no fewi kono noon ɓe mbawa haalde publiquement pour haɓe ganda holno yaari par ce que hande ɗo jarten ɗo Israël kañum hoore mum ala communiqué officiel mo waɗi pour wonde ko kañum wari oɗo gardinoɗo Hamas toon to Téhéran toon to Venezuela hono kanko gardiɗo leydi ndi hono Nicolas Maduro o wi wonde ko so tawi ɓeɗo yimɓe ɗiɗo ardiɓe opposition hono kanko Maria Corina Machado e kanko Edmond Gonzalez o wi so tawi ɓe ndenaki ko ɓeɗo ɗiɗi ko soko ɗumen ɗum noon ko yahoɓe kaso sibabude ko kañumen noddi yimɓe ɓe ganduɗa sukaɓe e yimɓe hewɓe yo jaa ceppoya o sibabude seppoji men mbaɗi feere ha yimɓe maayi hen ha kaaki bonnama hen ha leydi ndi natiddeji donc kanko Nicolas Maduro jawro hande duuɓi 60 ko kanko woni toon to Venezuela guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e tati e kadi e woteji baɗɗi ñande dimanche ɓennuɗo o ene wayno ko kanko hoore makko gomu toppitiɗo ko fati e woteji toon ɓe mbi wonde ko kanko dañi 51,2%. Lundiɗo makko dañi 44,2%. Tumnade kadi ka haaluji walla batuji baɗɗi toon organisation des états de l'Amérique et surtout kanko kadi kanko nelaɗo toon walla joɗiniɗo toon diplomatie américaine biyeteɗo Brian Nichols o wi wonde tumnade kadi e gueɗe ɗeɓe jiiyanno taw ko preuve ji hono kamɓe jaaɓe lundu partie ji lundu gonɗi toon surtout kanko Edmundo Gonzalez o wi wonde ene wayno ko kanko hawi woteji ɗi henna wawi ɗum noon kadi o wi wonde ko hakkude makko e Nicolas Maduro ene wayno ɓe godditiri kono wona million ngaji yimɓe vote laamu ngu ene wayno ko ñande altine nde ɓe mbawi nebdude militaire uji policier ji fottude e ɓeɗo seppoɓe donc ko famɗi foof kene wiiya 11 neɗɗo maayi hen e kadi gueɗe kewɗe bonnama toon autoji duppama ɗum ɗo fof ko yimɓe wonɓe to arɓe supporteɓe kamɓe opposition ɓe wasde mum weltade e sibabude ɗiɗo résultat ji woteji bannoɗe toon ñande dimanche bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sar ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindam tan hannde ko alarba 31 lewru juillet hitande ujunnaje 2024 yen mbaali jaam on jarama ha janggo kadi so Allah jaaɓi